بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: ولا تقبل الشهادة على الشهادة إلا في حق يقبل فيه كتاب القاضي إلى القاضي، ولا يحكم بها إلا أن تتعذر شهادة الأصل بموت أو مرض أو غيبة مسافة قصر. ولا يجوز لشاهد الفرع أن يشهد إلا أن يسترعيه شاهد الأصل، فيقول: اشهد على شهادتي بكذا، أو يسمعه يقر بها عند الحاكم، أو يعزوها إلى سبب من قرض أو بيع أو نحوه. وإذا رجع شهود المال بعد الحكم لم ينقض، ويلزمهم الضمان دون من زكاهم. وإن حكم بشاهد ويمين ثم رجع الشاهد غرم المال كله. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ndo, yo Allah yurmen e yurmina mo. En anndi himo fuɗɗaninoo en dambugal fii seedeeji ɗin ka ñaawooje. En anndi ñaawoore, e nde wonnoo ñaawoowo on kanko, ko heewi kon haray o tawaaka fewndo haɓetee, fewndo pooɗondirtee, o anndaa, tawanooka ton. Ɓe ar, ɓe tawi ko plainte e tawi mo, o nodditi pooɗondirɓe ɓen, haɓɓe ɓen, ɓe jooɗi yeeso makko. Fewndo ko watta o anndaa, o anndaa ko wirni. Ko e honɗum o mahotoo haa o inna ko oo ɗoo jogii goonga, ko oo ɗoo bonni? Ko selon explication ji maɓɓe ɗin, e seedeeji ɗin, e dalilji ɗin. Jooni non no jeyaa e ko tabintinnanta goɗɗo wonde ko ko o wullitii e hoore, o mo o wullitii e hoore muuɗum, ɗum ko goonga, heɓugol ko seedanoo mo. Si goɗɗo arii ni, ha, min dey, fewndo ko o jonnata mo ɗin mbuuɗi ñamaande, o waɗanno seede. Miɗo seedii wonde o jonnuno mo mbuuɗi haa saaba kaari, fii huunde kaari, fii ñamaande maa ngeygu maa ɗum ɗo maa ɗum ɗa. Ɗo haray ngon senngo ɗon ɓurii ngooɗa, puisque si yimɓe ɗiɗo ɓe pooɗondiri, o inni, "A, miɗo ñawluno ma." Oya inni, "A ñawlaano lan." Ɗo konnguɗi maɓɓe ɗin no fota. Alaa ka rewa inna ko wiiɗo no ñawli on ko on jogii goonga. Alaa ka rewa kadi inna yedduɗo on ko kanko jogii goonga. Toon ɗo ni ko kilo e kilo. Kono si tawii ñawluɗo on addii seede, "A, min miɗo mari koy seede, fewndo ko mi ñawlete mbuuɗi ɗin, mi wanno kaariijo e kaariijo seede." So on faalaa noddee ɓe, lanndoɗon ɓe. Ɓen noddaama, lanndaama, ii, ɓee ɗoo pooɗondiri, oo ɗoo no wi'i ino ñawli mo, oya wi'i oya. Ɓen ha, menen dey, o nodduno men, o waɗi men seede. Ko o jonnata mo mbuuɗi haa saaba kaari, menen meɗen anndi, meɗen seedi ɗum ɗo kadi haa yeeso Allah. Ahaa, ɗo haqqille ɗen ƴettay, wonkii tabitay wonde ene oɗa faalto waɗde kala banteyaagal, waɗa mo samaka. Ko ngal dambugal udditanno en. O holluno en non, No woodi piiji haɗayɗi goɗɗo seeditano goɗɗo. Tawa so ari o seeditike, "Ii, ko kanko jogii goonga, ko kanko jeyi, ko kanko waɗa huunde kaari," ine o waye, "Menen min jaɓantaama ɗum. An on pot." O ine, "Ɗa mari seedejo goo, harana oɗo." O yewtino en no woodi woɓɓe goo, no Allah tagiri en non. Ka hiɓɓugol enɗan no tanƴina wonde on ɗon bambanay, ben aade. Naturellement, ben aade bambanay mo. Wonde ɓe bambanay mo harana hoore goonga goy. Tooñu ɓiɗɗo an on, min mi anndira o ko boni, min mi anndira o waɗugol ko boni haa hannde. Hannde woɓɓe goo wolay ɗum ka, ɗum ko fenaande non. Waɗaali ko boni haa hannde. Ko non kadi ɓiɗɗo bambanay baaba mum, ɓay mo anndi si tawi jooni pooɗondiraama ben aaden e woɓɓe pooɗondiri fii tumbere leydi. Jooni non, no o annda si ben on tigi hetti leydi ndi, no tanƴina si ko ben makko heedi yeeso, ko kanko ronata. Ɗon sago makko no gerdete o, no gerdete ko ben makko heɓata victoire on hendo leydi ndi. Puisque ko ben makko heɓi kon, haray o heɓi. No annda. Ko non hakkunde aaden e ɓeyngu mum. Ɓeyngu aaden bambanay mo. Aaden kadi bambanay ɓeyngu muɗum. Min o to, ɓe tooñay mo woni. O alaa problème. Biyo ari ɗo haa hannde men yeddondiraali. Sifa wano ɗum. E neene gooto aaden. O yeetinoke en ɓen ɗon, si ɓen ari seedanike on tigi, seedike faveur on tigi, ƴettataake. Si ɓe seedike non contre on tigi, ɗon ƴettete, puisque no annda ben aaden tooñata, ma aaden tooñata ben mum, aaden tooñata neene gooto mum, aaden tooñata ɓeyngu muɗum, aade debbo tooñata moodi mum. Sifa wano ɗum. O yewtino en ɗum ɗon. O wattani en ɗon honɗum, wonde ko ko seeditete fii mum no serti. Ko ɗum waɗi seedeeɓe ɓen, nombre seedeeɓe ɓen kadi ɓurday. No seedite, hara ko wona e seediteede kon, ko fii jawdi. Ko ñamaande, ko ngeygu, ko location, ko luɓal, ko kaliifu, ko yowondiri e jawdi. O yewtuno en ɗum ɗon, si ko ɗum ɗon, ko yaa heɓu worɓe ɗiɗo ko seedano ma, no sella heɓa gorko gooto e sonnaaɓe ɗiɗo, no sella ka heɓa gorko gooto seedeejo wonda watta hoore ɗon. No woodi ko seeditete goo, ko fii crime ji, barmeeji, ma warngo, ko kaari wari kaari, ko kaari barmini kaari, ko kaari taƴi junngo kaari ngon. Ɗum ɗon o yewtuno en kala ko yowndiri e ɗum ɗon, ɗum ɗon ko be seedeeɓe worɓe ɗiɗo. Ɗon debbo tawataake ton fes. Ma humugol dewgal, kaari ko ɓeyngu kaari. Menen ko men seede dewgal humaama hakkunde kaari e kaari. Ma kaari accitii kaari. Ɗum ɗon kadi ko be wona worɓe ɗiɗo. Rewɓe ɓen tawataake ɗon few. Si tawi ko zina, ɗum ɗon ko be wona worɓe nayo. O yewtuno en ɗum, o wi no woodi piiji goo no jaɓe seede gooto pet. Ayibaaji wonay ɗi e ley conci ka sonnaaɓe, tawata worɓe fayda waawataa yi'ude. Anndugol on tigi o jiwo, maanaa o jiwo. O reediino, o bonni reedu ndun. Hara ko kandu woni bagguru ɗon. Anndugol ka awra makko ton, ella hoyno nder ton. Ɗum ɗon, gorko wiyataake fayda yo sonnaajo yo townu conci, ndaare ko honno woniri. Ɗon, ko sonnaaɓe ɓen, sonnaaɓe tun si seedike ɗon no ƴette. Ɗon hay si ko sonnaajo gooto, konngol mum no ƴette. Ko non wano muyningol ngol, oo ɗoo muynini oo, maa min mi muynini oo. Ɓeeɗo ɗo mi muynindinniiɓe. Ko da'wa non. Fii tabintinnugol ɗum ɗon, so o heɓi sonnaajo gooto ko wi'a mo, "Hii, min de miɗo tawano haa o ƴetti ene ɗum o maɗɗini mo." Ɗum ɗon ƴettete. O yewtiino en ko yowondiri e ɗin ɗon alhaaliiji en sifinoke, en laɓɓinii ɗum ɗon. Haa jooni, ko ka seedee ɗon, ko ɗon wonɗen. Hannde, ko honɗum o addani en ɗo? Ko seedee e hoore seedee. Honɗum woni ɗum? Ko a halfingol goɗɗo, iɗa seeditii, a tawaama haa huunde waɗi. Jooni non, ñaawore yanoy fii nden huunde, tabintinnugol nden huunde e yeddugol nden huunde. Goɗɗo no tabintini, goɗɗo no yeddi. Hiɗa seedinoo non fii seedanno tabintinnuɗo on. Kono jooni an, a waawataa yahugol seedoyoɗaa ka justice, halfinaa goɗɗo. Inna jooni, mi seediniima an, wonde ko mi seedee, miɗo tawanoo fewndo ko dewgal huma hakkunde kaarijo e kaarijo. Miɗo tawanoo ko ka juulirde Masjidi Tawhid, Kobaya, ko ɗon wannoo e lewru kaariire, e ñalaande kaariire, miɗo tawaa ɗum. Jooni non, min miɗo nawni, mi waawataa yaade. Ko mi hilni ko hoore am. Jooni mi halfiniima ɗum ɗon. Yahu seedanoyoɗaa mi, seedoɗaa seede an on. An halfinaa ɗon, si a yahii, a wi'ataa min miɗo tawanoo. An a tawanooka. Hono seedoɗaa? Mi seedike wonde kaari seedinii lan ko o seedee nun fewndo ko ngal dewgal du'aa ka juulirde Masjidi Tawhid Kobaya ñalaande kaari lewru kaariiru. Est-ce que juge jo on no waawi mahaade e on seede, hoore seede jooni ko towa towi? Ko ɗum o faala en yewtude ɗo, wonde aray seedeejo tawaaɗo on heɓa empêchement, tawa o waawataa kanko tigi yahugol ka justice, ka tribunal, o seedoo. Ko ɓe o halfina goɗɗo. Ɗum wiyetee ash-shahadatu ala shahada. O wi'i, "Faslun, wala tuqbalu shahadatu ala shahadati." Jaɓataake seede e hoore seede, illa fi haqqin, si wonaara ko haqqe, yaqbalu aw yuqbalu fihi, no jaɓe on haqqe ɗon, kitabul qadi, leeter ñaawoowo, ilal qadi, faade e ñaawoowo go'o. En janngiino wonde juge jo, ñaawoowo, himo waawi ñaawude ñaawoore haa o gayna hakkunde yimɓe ɗiɗo. Kono tawa goɗɗo e ɓen ɗon tigi on mo ñaawoore nde woni e hoore mum on, o alaa ɗon. Himo e leydi goo, maa himo e région goo. Ndin leydi ka on ɗon woni ɗon, maa on région, tribunal no ton, juge jo no ton. O ga winda processus on fuu, procédure on no ɓe rewri non, no o ñaawiri non fuu, o inna, o windana o to, jooni mi ñaawi ɗum ɗo, ko ni e ni e ni e ni hakkunde kaari e kaari. O ɗo, kanko wullitiiɗo on, o addi seedeeɓe, ko kaarijo e kaarijo wonno seedeeɓe, mi ndaari, mi tawi ɓe seedankaagal maɓɓe ngal no ƴettee, ko mukobaaɓe, ko hoolaaɓe. Mahagol e ɗum ɗon, mi jonniti o ɗo goonga, ko kanko jogii goonga, haray ko yaa siiñu ɗum ton. O winda on lettre haa o gayna, o waɗa cachet makko on e signature makko on, o jonna goɗɗo. Si on ɗon ñaawoowo mo windanaa ɗon, so hendike, ko noddugol tun o wi'a, "Awa, ka mbabba." O gollitira ñaawoore oya nden, mahagol e on lettre. Ma hara o ñaawaali, kanko o winda haa o gayna, ɓeeɗo o kaari ari wullitike e hoore kaarijo ka an ɗo. Wonde kaari no waɗi mo huunde kaari, maana joganii mo huunde kaari. Haqqe no woni hakkunde maɓɓe. Jooni, haray min mi addi haa ɗo, ko lutti kon jooni timmintinnan en ton. Oya no waawi mahagol e hoore kon ko o windi ɗon, o tokko ɗon kanko kadi, o yaltina ñaawoore, waɗa hukmu. Naa haqqeeji ɗin fof jaɓata ɗum. No woodi haqqeeji goɗɗi jaɓataa ɗum. Kala non haqqe jaɓoowo ɗum, tawa oya ñaawoowo windanaaɗo no waawi mahaade e ko oɗa windi kon, o maha ɗon ñaawoore, o yaltina ñaawoore, haray ko wano non seede mahaaɗo e hoore seede goɗɗo goo, on kadi no gollitire. Jooni, no lanndi jooni en révise ngal dambugal ngal janngunoɗen law, leeter ñaawoowo mo o windani ñaawoowo goo, fii haqqe wonɗo hakkunde pooɗondirɓe, fii yo a gaynutu ñaawoore nden, maa yo siiñu ñaawoore nde o ñaawi nden, ko haqqeeji honɗi e honɗi jaɓata ɗum, ko haqqeeji honɗi e honɗi woni jaɓataa ɗum. So en anndoyi ɗon, haray dambugal ngal ɗo weli fii, puisque o référi en, o yiltiti en e ngal dambugal ton. O watti ɗon honɗum, o wi, "Wala yuhkamu biha." Ñaawirtaake sabu seede salndu on e hoore seede lasli on, illa an tata'azzara, si wonaa hara ko saanga ngantini shahadatul asli, seede lasliijo on tawaaɗo haa waɗi on, seedinanooɗo on. Kono ngantinike kanko on, o argol o seeditoo fii honɗum? Bi mawtin, sabu mayde, kanko o maayiino. Kono imo halfinnoo woɓɓe yo ɓe yottinan mo on seede ko o seedinoo, ko o tawanoo, ko o seedinanoo. Aw maradin, maa ko nawnaare, no wi'uɗen non naane mo nawni, o waawataa yahude few. O daroyoo ka ñaawetee ɗon, o seeditanoo seedintinnooɗo mo on. Aw ghaybatin, maa ko wirnagol mo voyage, o alaa ɗon. Hakkunde ka ñaawetee ɗon e ka o woni ɗon kanko, masafata qasrin, ko yolnde ka julde ɗuytetee. Kamɓe fuqahaaɓe en, iɓe eɓɓi, woɓɓe e maɓɓe no eɓɓi, hara ko kilo 86 leydi. Si tawii hakkunde ka o woni ɗon kanko, seedinooɗo, tawanooɗo on, e ka wona e ñaaweede ɗon, ka o haani arde seeditoo ɗon, hakkunde mum no yoni kilo 86, ɗo himo waawi, si mo lontinnoo goɗɗo, mo seedintinnoo goɗɗo e hoore on seede makko, mo waawi de yahu. E ñalaande kaari, ɓe ñaaway kaariijo, ɓe ñaaway hakkunde kaari e kaari. Jooni non min ko min woni seedeejo kaari on, fii huunde kaari ko wonnoo hakkunde maɓɓe kon, jooni yahu seeditanoɗaa mi. Ɗon no gasa. Kono e misal jooni ko wano Kooya ɗo o woni, maa Diberikaa ɗo o woni, ko Mafanko ɗo wona ñaaweede. Ɗon ko faameten ɗo e konngol makko ko wonde jaɓataa ka o lontina ɗon. Se kanko tawaa ɗon tigi tigi, mo waawi arde. Ka lasri ko kanko tawaa ɗo, haa waɗi on seedina, ƴetti engagement wonde ka noddaa o seeditoyto. Ka lasri ko kanko duwa seeditaade, kanko duwa taweede. Président o inna, "Min de miɗo tawano haa huunde kaari waɗi." Ɗum ɗon ronki, o ronki noddeede kanko tigi o seedito o, si tawi nganto heɓike en he ɗo, ɗum ɗo gasata, puisque o maayiino. Kono non, menen meɗen tawano haa o inni jooni o halfini kaariijo on seede makko mo duwa kanko seeditaade, o halfini kaariijo yo seeditoyo. Jooni e waawi noddude on ɗon, on non kañum no wuuri. Mayɗo on kam waawata arde seedo hannde kadi. Ko an noon si ko nawnaare e voyage. Ɗii ɗoo tati. Ko si ko ɗii ɗoo, si innen en ƴettay salndu ɗum accen binndeere nden. Sinaa ɗum, alaa, on towa towi alaa, ko direct tawanooɗo on, ko on arata inna, "Hey, min miɗo tawano, ko menen waɗanoo seede." Maa min miɗo tawano, o waɗaano lan seede dey, kono non min miɗo tawano haa ɗum waɗi goy. Ko nii e nii e nii e nii warri. Wonu en janngiino seeditagol, wonaa bee tun tawa on tigi wi'ano awa jooni ko an mi waɗi seede. Sa tawaama haa waɗi. Problème o yanoyi hakkunde maɓɓe, kamɓe ɗon ɓe yeddondiroyi, an hiɗa tawano, hiɗa andi. No sella ka yaha, inna min de ɓe waɗano lan seede, kamɓe ɗiɗo no. Kono non min miɗo tawano, haa huunde kaari warri ni hakkunde maɓɓe. Ñalaande kaari, nokku kaari. Ɗum ɗo haa yeeso Allah miɗo tawa, miɗo andi. Ƴettete kadi, tenete en compte. Wiyata ko non men landaaki ma. Puisque men yiya ɗon ɗum ko goonga, kono ke men wiyino ko an woni seede amen. Ɗa andi jooni, ko heewi kon, si wona ɗo, fayda contre mum, omo seede on tawata, si seede on ari tun, kanko no gasa o heɓata goonga. Ko heewi ko mo waawi contestude seede ɓen. Non, non, ko goonga e mo tawano. Kono min, ko mo nan landi ma ɗum? La, hay si o waɗano ka seede, seedankaagal makko ngal no jaɓe. Ko ɗo anndeten e gollondire men ɗen faljireeji no waɗde to moƴƴi. Anngal seedingol ngol, nde no huwwondire, imma seedinirgol yimɓe, are ɗo, min waɗa on ɗo seede, fi, kaari no ƴettude ɗo ñamaande juuɗe kaarijo. Ma winda, seedinirgol windugol. Fayda ala. Sa yahi a ñawdike goɗɗo jooni ɗo 50 millions, o inni jooni addu ɗon kaydi winda wonde, awa, ɓe ƴetti mbuuɗi e juuɗe an, a artireeɗi ñalaande kaari. Ne honɗum? No hewti ton hakkunde men? A hoolaaki la? Non, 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 acce non. C'est bon. On tigi yaha. Hattata ɗon, o wona e bonnugol innde on tigi. He, hey, o heɓitori ɗum ko muraad. Andi ko kaari waɗi mi. Ɗa andi ko woni hakkunde amen kon ka. On ko weldiɗo ma. Mi yahi ɗon fi 50 millions. O addoyi taw papier ramu, wo ko mi windu ɗon, mi adda seede, ɓiɗɗo mi siiña, mi ɗumanno. Awa aduna geri goɗɗum. Ma min mi ngalɗi. Ɓen foyna, non, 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 ɗum hewta, hakkunde mon hewta ton. Non, vraiment, non, min, non, min on ɗon lanni. Min men ɗo, min ɗon hannde kadi, mi yahata ka makko. Jooni noon ko heewi kon problémeji ɗi yantoyay, kala ko ɓe lanndo, ɓe ronka anndude ko hoore e binde honto ɓe ƴettirta. Goɗɗo ƴetta e goɗɗo golle, ko ɓiɗɗo jaaja ma, ko ɓiɗɗo kaawu ma, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko keynam ma, arɗo golle, ar wonden ɗo, e hoore honɗum, wowlataake, wonden ɗo. Gasa ɓe wona ɗon duuɓi 5, duuɓi 6, o fixanaamo joddi ko jonnata mo, na pourcentage, na hay fus. Ko woni, imo ñaamude, imo yarde, imo ɗumannaade, mo jonde mo pihoy seeɗa, si yani, si o hewti ka o njomba, o njombana mo, si fa ɗum, imo ka suudu ɗon, o alaa yoɓude location, fayda, kono, no Muusa e Shuaybu gerduno no, fayda ko ɓe ngurnan ɗan. Aroya noon yimɓe ina ene, ko jelu kaw ma on ma jonde ɗo, ma ko jelu keynam ma on ma jonde ɗo. Non, hay fus ɓene golle ɗo ni tu. He, watta yila nan. Andi kaari, kaari kadi ko ni ɓe gerduno ɗo. Ɗi ɓe ɗumanino o jonnani mo hay fus. Aw. Kankare watta roccutude mara. O yana noon nde o soodoyi teere nokku kaari. Mo fu darnde toon. Eh? Kono ɗum woniri. Ko problème ni. En jaɓata piiji ɗi wona yaasi. Ko e niwre wona e huwondireede. Ko hay si jooni a woni taakanjo e nokkuure. Wona wonɓe Chine, wonɓe Dubai, wonɓe Hong Kong. Si njulaajo yahi jooni o inni, "Si mi ɗowtete mi holle usine on ka woni ɗon, ka ɗum moƴƴinteeɗo, maa ka stock ji maɓɓe, ka heɓirta prix en gros, prix moyen jo, a yoɓay lan pourcentage, 1% kala ko soodoyɗa. Ma a yoɓay la montant tel, a yoɓay la 1000 dollars, misal." Hi? Non, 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 wakkila ka waccu ɗon. Bal so anndi ɗum, mo waawi suuɗaade toon, o yaha, o yaha kanko toon, o follo fallanno. No gasa o yanoya e gantarrooɓe. Soodoya ko satti, waawata haala kan, o waawata termude ɗum. Kono feeñani ko jooni, o yaha kadi ko honno watta? O sakko yo waɗa samma sakko. O yaha to, o inno, "Miɗo adde ɗo goɗɗo, kono noon haray ko ni, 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 ni gerda toon." Ɓe régla toon haa Ku on haalana moƴƴude. Ma en ko, non, ma en to, en ɗo, en ko en gootum, ko enen ɗo hewta hakkunde meɗen. O faamina ko fii Allah woni mo wallirde, kono mo anndi mo banni to, ko ni fayda wona gollondireede. C'est-à-dire, on tigi yiɗa siɗɗo mum on heɓa. Ɓaawo no anndi o yiɗa, kanko kadi, o yaha ka niwre. Na no haaniri. Donc, sharia on ko yewte fotte. Ay gooto gollata ni nala ni tun. Goɗɗo immata ko ɗo yaha, o jooɗoyo e nokkuure. Kan kadi ko ɗon himo anndi taaki e nokku nden ɗon himo waawi haala kan, himo anndi piiji ɗin fof ka no ɗum annorte. Tawa arɗo ko ɗo tumo tun e hoore alibarka. Ko ɓe o heɓa, kan kadi ko ɗon e gollude. Ɓe jaɓanaama kan kadi yo heɓu. Ko business ni. Ko gagnant gagnant. Ko ɓe heɓa gokku. Kono, wallahul musta'an. O wi, "Wala yajuzu li shahidil far'i." Daganaaki, dagantaako seede salndu on, an yashhada nde o seedoto, illa an yastar'iyahu, si wona hara aynin mo, halfin mo, shahidul asli, seede lasliijo on. Ko ɗo seedi, sendi, no jeyaa ko sendi kon hakkunde shahidul asli, shahidul far'i. Shahidul asli no waawi seedaade hay so seedintinnaaka. No wiide nun naane, na wiigol jooni, hara yimɓe waɗanno seede wonde ko ni e ni ɓe huwwondiri. Ɗawa ɗum, min miɗo tawano, ɓe waɗano lan, ɓe seedinano lan, kono noon yimɓe anndi miɗo tawa. Miɗo humpiti ɗum ɗo, wonde ko ni e ni e ni ɓe huwwondiri. Mo waawi seedaade. Yudli bi shahadatihi biduni an yustashhada. Amma seede halfinaaɗo, wonaa yo immo toon o yaha, o inna, "Awa, min dey, haray mbeɗo anndi kaari ko seede hakkunde kaarijo e kaarijo fii huunde kaari, miɗo anndi ɗum. Jooni no min, mi seeda, mi lontike mo, mi seedike." Gasata, illa an yastar'iyahu, istar'ahu, al istir'a'u, ko ennugo jooni, yahu. Mi halfiniima yottingol o seede am, min miɗo tawano hakkunde kaarijo e kaarijo on, problème wonɗo hokki maɓɓe. Ko ni e ni e ni e ni mi anndiri ko ɗum min ko mi seedeejo. Jooni yahu yottinanaa mi ɗum, yahu seedoɗaa e o seede an ɗo. Woni istira'a. Ko ɓe ɗum ɗon. Maa ɗum, masalan, fa yaqula, o wi'a mo, "Ishhadu, seedo, ala shahadati, e seede am min, bi kada, huunde kaari e huunde kaari." Yahu seedoɗaa e hoore o seede an ɗo. Ɗon goo. Maa ɗum, aw yasma'ahu yuqirru biha inda al-hakimi. Maa kanko seedeejo lasli, seedeejo salnduujo on, o nana seedeejo lasliijo on no seeditoo ɗum ka ñaawoowo on, ka majlisil hukm. Jooni mo tawano ɓe yahino ka ñaawooɓe aranɓe ɓen ga ka fuɗɗortee ɗon, mo tawano haa ɓay ko ɓe ñaawi, o seedinooɗo lasli o inni, "Awa, min ko mi seede dey, Fadilatul Qaadi, ko onon yo Excellence juge, min ko mi seede o, ko o jeyi tumbere nden. Fewndo ko o soodayno, meɗen tawa. Ko menen waɗano seede ma, meɗen tawano ɗo haa o haaldidi e nde tumbere nde o yeeyi mo, o warrini, o warrini, o warrini, miɗo tawano ɗum, ko mi seede." O yanana ɗum. Kamɓe ɓe ari heɗagol. No ñaawirtee non. Jooni non, nden ñaawor ɗon, nde feƴƴinoye yeeso. E justice wonɗo yeeso, senngo dow ɗon. O seedinooɗo, masalan, o maaya. Seedananooɗo on, o jiɓo jooni ko hombo tabintinanta mo ɗum. No waawi tawanooɓe goo fewndo ko oya seeditoto, o inna, "Ha, menen, on acca hakke, onon ñaawooɓe." Fewndo ko ñaawetenoo to Dixinn, ka première instance. Men tawano kaarijo no seeditano kaari wonde nden tumbere ɗon ko kanko jeyde, ko ni e ni e ni e ni e ni yeeso juge jo on. Men nanno ɗum. Mahagol e ɗum meɗen seediti wonde on ko o seedejo non. Ɗon kadi ƴettete. Ko fii honɗum o wii ka ñaaweteeɗo? Si tawi no hara o nanu tun, o nani jooni himo fillitano woɓɓe. Kaari e kaari no haɓi fii tumbere, no porni fii tumbere, kono ndaara ko menen ko men seede ko kaari jeygoy. O nan tun e yewtere ni, tun e no jooɗa no yewte. On wowluɗo ɗum maaya. Nannooɗo on waawataa seedoyaade. Sena e majlisul hukm o nani. Ɗon woni ɗiɗi. Tati on, aw ya'zuwaha ila sababin. Ma kanko seedejo, seedejo salndujo on tokkaaɗo on, seede makko on o askintinna mo, o bakoya mo e sabu. Min qardin wano ñamaande, aw bay'in ma ngeygu, aw nahwihi ma ko nandi e muɗum. Yo jooni, o addi ɗo shartiji tati fii jaɓugol seede e hoore seede. Aranun ɗum, ko yo seedejo laslijo on tigi yo halfin mo, yo seeditoyo. Ɗimmun ɗum, ko tawa kanko seedejo salndujo on, o nano seedejo laslijo on no seedito ka ñaawowo on. Tammun ɗum, kanko seedejo laslijo on, o yawi aali mo yo seedito. O naniraali ɗum, imo seedito ka ñaawowo on. Kono, kanko, o adda détail, o askintina min ko mi seede, ko mi seede wonde kaarijo ko seede kaari. Seede mum ko ñamaande wonno hakkunde maɓɓe, o ñawliri mo ni e ni e ni e nokku kaari, ko mbuuɗi haa saaba kaari, ko farangine, ko ɗum o adda détail hoy ko hollata wonde hii pellet oɗo ko humpitiɗo moƴƴi. Si ko o addiri on détail noon, e karamokooɓe goo no woodi ƴettuɓe. No woodi kanko ko mo tawa e maɓɓe ɗo, no woodi woɓɓe goo wiɓe hay ɗum ƴettataake. Kono ko haqiiqa, si en anndi o seedeejo salnduujo ɗo, pellet, ɗi détail ji ɗi o addi ɗo, ɗum ɗo imo humpiti, imo anndi fii mum netti. Si ko ɗaɓɓete ko, ko hoolaare nden, ko holnugol, ko anndugol konngol, konngol goonga. O seede ko o goonga, ko ɗum woni ko ɗaɓɓa. Sen heɓi ɗum ɗon, hara en gollitire. O wi si ɗiɗo goɗɗum e ɗiɗo tati timmi, haray seede tokkaaɗo on no ƴette. Kono en anndi seede tokkaaɗo on ƴettaama o, si tawi seede lasiliijo on fuɗuɗo on, ko si on ɗon ronki waawde kañum tigi arde seedito. O wi wa idha, o gayni on ɗon masala, o naatana e masala goɗɗo goo, o wa idha raja'a shuhudul maali, si tawi yiltitike seedinooɓe fii jawdi, ba'dal hukmi, ɓaawo ñaawegol, fes, lam yunqad, ñaawore nde firtataake, bonnitataake. Kono heedi ɗon, wa yalzamuhum, no waɗɗiiɓe, addamanu, yoɓugol, duna man zakkahum, gaayi ɓen laɓɓinnooɓe ma ɓen no yoɓata. Eyo, jooni yimɓe ɗo pooɗondira fii jawdi, innen fii ñamaande. Goɗɗo inna no ñawli goɗɗo jooni 10 millions. Oya yedda. Ɓe yaha ka ñaawoɓe. Hombo atte landeede yo addu seede ko wiiɗo no ñawli on? En addu seede. O yaha wadde a worɓe ɗiɗo. Ɓen ɓe seedi to ɓen na hii menen meɗen tawano de ko menen wonno seedeeɓe kaari no jonnuno kaari million 10, 10 million franc guinéen. No meɗen seedi ɗum haa ñande. Juge jo on ko no watta ko ndaarugol ɓe, an miɗo annduma, kono an ɗo an mi anndaama. Ko hombo annduma mo mi anndi, mo mi hooli? Ana Cheikh Ibrahima, ɓen no Cheikh Ibrahima Bari, ɓen ɓe hoɗi Koba yaay, ɓe anndimmi. A nodda Cheikh Oumar Bari, ene o. O wi ko himo ko o seedeejo o fii o no ñawli oɗo 10 millions francs guinéen. Min noon mi anndaa mo. Seedeejo ara noon miɗo anndi mo, kono oɗo mi anndaa mo. Honno yiiɗaa e o? Honno annduɗaa e o? O ko neɗɗo moƴƴo. O ko ustaad jooni. Menen fof min tawte darsuuji ɗin ka juulirde Masjidi Tawhid. Kono neɗɗo ko moko baajo. Ko min anndiri o ko, wona o yette sojo few, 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 few. Tayyib, awa gasi. Sis joom inda awa jooni, ɗiɗo o 10 millions, mo oɗo wi no ñawli oɗo, oɗo yedditi, ɗi tabiti hoore makko. O yoɓay ɗi. Yoɓaari sina ɗum ka mbabba jooni. Awa, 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 jooni a wacce ɗon, ha jooni mi yoɓay. Yetta ɗi o yoɓa. Yaw, yaw, balɗe tati, balɗe nayi, ɓe seediiɓe ara ɓe na jooni haray ñaawooɓe, ko menen seedino kono men firti, ɗum woni arruju. Yilta we nanono jooni, menen na men seede hannde kadi. Men anndaa fii mum nani jaka. Aha, jooni ñaawaama gasi, oya yoɓinaama mbuuɗi, o jonnaama, jonitaama oya. Ma hay si o yoɓinaaka mbuuɗi, ñaawaama wonde o yoɓay ɗi. Ɗum woni ñaawol nde gasi. Jooni noon ko honno watte? Seede ɓe yiltitike, fenni hoore mum, inni jooni anndaa. Est-ce que ko ñaawre nde fuɗɗite? O wi ñaawre nde naawe fuɗɗite. Tayib. Jooni noon ɗi mbuuɗi ɗi o yoɓina. Jooni ko ɓe seedinooɓe, ɓay ko e mahagol e seedankaagal maɓɓe ngal, ko ɗum waɗi haa oya yoɓina mbuuɗi ɗi, ko kamɓe yoɓata ɓe jooni. Jooni ɓe rambusa e mo. Jooni gasi problème alaa onon ɗon ɗiɗo. Jaga ko on fenooɓe, ko seedo hannde, yiltito janngo. 10 millions on, on yoɓay, mo be mo 5 millions, yalla. Tawi Cheikh Ibrahima wino ɗo ɗa, menen anndi o ko hoolaaɗo, men fof kafuno darsuuji. Kanko kadi ko on ɗum woodi, no woodi ko jokki mo, o wi on ɗon huunde jokkaama. Ɓay ɗa laɓɓina goɗɗo, maana laɓɓingol mo ko hollugol ya hoolii mo, ya anndi ko nunɗuɗo, ko feewuɗo. Tawa an ko ɓay ko mahatoɗaa ko feeñi ko. On fof on fottay ka juulirde ɗon, on juulida e ɗon, on heɗoto e darsu, machallahu, e wonde on fof on hoore tene ngal kamisa huntuɗo nokku gootum. Kono tawa hay mo jogi toon jikko e suuɗi koye kanko an a annda. Ko ɗum waɗi an a landata, ɗum a ittintaake, a pénalisetaake sabu ɗum. Ko ɗum o faala e wiide ɗo. Jooni, ñaawore nde firtataake, kono kamɓe seedeeɓe, seeditinooɓe haa gayni, yiltiti fenni hoore mum, ɓe yoɓay jawdi ndi. Wa in hakama, si tawi o ñaawi kanko ñaawoowo, bi shahidin, sabu seede gooto, wa yaminin, e woondoore wullitiiɗo on, summa raja'a ash-shahidu, refti o seedeejo, seedinooɗo, o yiltitoyi, o fenni hoore makko, gharima al-mala kullahu, o yoɓay jawdi ndin fuu. Woni nane ko yimɓe ɗiɗo seedino. Ɓe yilti kamɓe ɗiɗo non kadi, ɓe yiltiti e seedankaagal maɓɓe ngal, ɓe yii ɓe jooni ɓe firti ko ɓe seedinoo kon. Wiiɗen kamɓe ɗiɗo non ɓe kafa e ɓe yoɓa jawdi ndi. Ñaawore nden alaa e bonniteede. En wi'ino wonde fi problème jawdi no sella seede gooto gorko e woondoore wullitiiɗo on. Si mi ari ɗo jooni min ni, miɗo yeeyuma o téléphone ɗo, o téléphone mi yeeyene mo, kono a yoɓaano mbuuɗi ɗin. En haalduno ko si woni balɗe tati yoɓa mbuuɗi ɗin. A yeddi, a inni min, he, min mbuuɗi mi yoɓunoon ɗi fuu. En yahi ñaawugol. Ñaawoowo on ko min lanndoto ene, on wanno seede fewndo ko yeeyondirton wonde ko mbuuɗi ko ñamaande. Min na hii. Mi addoya Ceerno Haadi ɗo. Min na oɗo ko seede. Ceerno Haadi na ko mi seede dey wonde fewndo ko docteur yeeyata o ɗo. Ɓe haalduno coggu téléphone on ko ɓaawo balɗe tati. O yoɓaano ɗon e ɗon. Ɗum ko mi seede. Ñaawo on inna jooni, hombo woni seede ɗimmo? Min na mi ara seede ɗimmo de. Min ko oɗo tun tawano ɗo. Ɓen jooni, yo wakkili wondugol docteur. Min hi ɓe na wonde. Billahi, ko mi yeeyu ma o téléphone, en halduno coggu mum ko yeeso, addoyta a yoɓaano lan ɗo. Haa jooni a yoɓaano lan. Jooni mi heɓi seede gooto, mi wondi mi watti hoore ɗon. Ñaawo kon no wiyata oya, yoɓu. O yoɓanmi, mi watta ka jiifa. Janngo, Oustaz Ceerno Haadi yiltoyo ka ñaawo on inna he, mi seedanno docteur kono mi firti. Jaka mi sikkuno, ko non kono jaka tigi tigi on, ene mi annda nani. Annda. Seedike ko annda. Wa ma shahidna illa bima alimna. Kanko. Jooni, nen coggu ngun ko 3 millions nun, téléphone on wonno prix on. Min e oya men yeddondira wonde ko 3 millions woni prix on. Ko men yeddondiri ko wonde o jonnino lan ɗon e ɗon, min ni o woye ko ñamaande nun mi hettaali haa jooni. Oɗo seedanike lan wonde hari mi hettaali. Halas jooni 3 millions on fow o yoɓay. E hoore o 3 millions ko tabitiri ko piiji ɗiɗi. Ko seedankaagal makko ngal e wondoore an nden. Yarli ko yo yoɓu feccere, ɓay ko kanko ko, wonaa kanko tun ƴetti fow. Sabu na luttuno kanko tun ko seediti kon. Si mi wondaano mi watti ɗon, mi tabititaano go e hoore oya. Ko ɗum waɗi kanko o ƴetti wonde hii, ɓay min jooni na min yoɓata hoore am. Si tawi no hara mi wonduno tun, seedankaagal makko ngal tawanoo ka ɗon, ɗi fawatanoo ko oya. Maana jooni ko ɓay o complete, o timmini e hoore ko mi seedi kon, ko sabu ɗum si mbuɗɗin tabiti e hoore am, ko ɗum wasi o yoɓay fow. Woɓɓe inni o woye. Jooni ko feccere nden o yoɓata. Feccere goo ko tabintinni ko sabu wondoore an nden, feccere goo ko sabu seedankaagal makko ngal, idan kanko feccere o duwa yoɓude. Kono, ko ɓuri sellude kon, ɓay si o seedanooki tun, ko mi wondo, si mi wonduɗo wondooje wuluure, ɗi tabitataano e hoore o yagoy. Donc ɗum waɗi haray o yoɓay ɗi fop majji. Idan haray, naam, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Si tawi tun o seedike, o watti e hoore wondoore an nden, maa ɗum o seedike, mi wondi, mi watti hoore ɗon, haqqe jawdi ndin tabitay e hoore wullitaaɗo e hoore mum on. Si tawi kanko seedeejo gooto on o yiltitoyke, o bonniti seedankaagal makko ngal, o yoɓay jawdi o e ndin. Haray, daroɗen wona ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en diina kan faamu selluɗo, arsike en kadi gollitirgo, o jaɓana ko wonde golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.